kono Fuuta o noon ina heewi jeddi woɓɓe mbi ko debbo gooto yummum koli en wiyete noon Fuuta ngayi ko ɗum o inniri kono heewɓe noon kolli ko gorko gooto o hawrino e naange nabillahi ennebi Moussa ɓi Mariam oɗon o yiidino e gorko taarikiyente ne wiye Flavie Joseph ko on noon wi ko haam jibini ɓiɓɓe nayo o inniri gooto mawni kono wiye Kanane keddinoɗo ilam ɗufan o inniri Misrayna o inniri Fout o inniri Couche eyyi Kanane o on jooɗi leydi Kanane to e Tigre Efrate ɗon ko maayo feccingo ina wiye Tigre Efrate sere Kerbala oɗon diwan nane Irak fay Syrie eyyi joni noon Couche woni leydi Soudan hannde ndi Misrayna woni wuro Misra to wiyete Égypte ɗo eyyi Fout o on jooɗino ko hirnangue Libye e takko maayo Atlantique ɗum woni noon o windi alluwal rendoji le tableau des nations eyyi alluwal rendoji ngal o wi les Foutaïens habitaient à l'ouest de la Libye au bord du fleuve les Atlantes eyyi noon o windiri haala Fouta wi Foutaji ɗi fof inde mum itta ko ɗon won wiyoɓe noon Pout won wiyoɓe Fout kono ɓe mbi P e Fe ko keewal e teelal keewal e teelal eyyi eyyi sa wi joni pullo wontata ko fulɓe eyyi to P o ko pullo eyyi fulɓe ɓe ko Fe eyyi ɓe mbi ko ɗum noon Pout o e Fout o serdi ɗum eyyi joni noon ko ɗum ɗo woni diwan biyeteɗo Toro joni noon